Ultimo wala mi wasa na NOTRE. Wala sa gara. So no di modo yemo kalisa nangam nyakina horam Friday sa. NOTRE ta. Jam. Jangan fat mau di ese. Mantum. Jangan. Jadi mau tuh fonta ada mereka sih kekaji dong gitu. NOTRE ba. Musuh dan. Iya, kata lagi mau jadi. Halo? Sawa, Karisa. Resel. Ini beda lemon. Ini mau apa deh? Bama apa deh musil? Oh ini nanti toko rumah. Nah, udah becel. Orang dong mau diseli. Maji, mija orang tahu ada seli rek. Mau diseli ke? Tu VOTRE ya. Kamu boleh becel, bam diseli meron sih. So, apa hari misal? Hah? Bila? Wade moji? Wade ala porole. Halo? Aku pu Oke, d'accord. Hadi mu décroché téléphone mo. Allô ma copine. Devine, holon nouvelle tan mbaa na dir de mani. Yow ko tegee. Imagine-toi, Khalidou nous dit comme Johnny. Fatou, as-tu tonge? On nous dit comme en plus, on vient de des trucs bien, tu vois, le délire. Ah oui, le mot ado. Voilà, il m'a dit ando qu'il va distribuer, mais je sais qu'il va venir bientôt. C'est bon, on peut me le donner maintenant. Ciao. Oh, enfin. Kiss. No di mami tampi. Nyanda fof ko wonda e dow. Gon. Hande bandu ma ndu mayde. Gonduda.
on a question bandam may ko en fait wonko gonnomi dow mon tan mi tagi d'habitude sadar ke on da noddude mbede ndi ko haaju mi tagi garda noddañ au fait mi ronko hebdema ni mi noddima ha tan mbimi dara tan mi waɗa insisté mi ara mbede famma ko liggéey o yaay noon Yacine a majjan liggéey o wona majjatama taade noon mbeɗa ka keppondo won information ji ma wot ko kalanmami hen mais sinon ko sagam mi rendine toutes les informations réunies Sénéwela e Sénémette fof mi haalanma taade noon aɗa heppi seeɗa mami haalane ɗo jarani concernant hakkude yero e suko debbo o mi haalanma tan ko jiimi ko puɗɗimi yiide gomi yi yero naata ɗon mi yi omo naatde ɗon kadi e suka debbo o mbiɗa holɗum mi yi kadi omo yalta mi yi kadi omo yaltide e suka debbo o min miijam meeɗa kam fontude mi wima ɓe jaltida holko heddi hen a yi yaron naat toon a yi eɓe jaltida a yi kanko goto omo naat toon holko heddi hen honko woni hakkude mabɓe ko kalamami ko yiwata Yacine heñaare haɓɓani ɓocconde yaaru haqqille ala kisma joni holko jarami hakkille kalanmami koko jiimi mi haalnanimo taw ko woodi accam mi continue liggéey o ko liggéey hoore ko liggéey haqqille saaji nodda kam mbasa hebde gomi koye liggadde to ko min goto woni ɗo soyi ko sagam a accak kam mi rewa ɗum koyngel e koyngel pas à pas hami wi ɗum ni somi wi ɗum teɓ e nder newram on saha Sénéwela kadi e Sénémette mami haalay mi joni kam ɓaari ko noon min nani jonde ala min ko ɗum tan jinnomi andude ko ɗum takka mi wawa fadde saabu min jiɗanmi ko kala ɗo ɗum tolni mi faama saabu yoro mbeɗa yoro ala temps ay seeɗa information mo tottumami o Yacine seeɗa information mo tottumami o weeli metti balɗe ɗiɗi jammaji ɗiɗi mbeɗa sippira hen mbeɗa waɗi pointé damargal mo ngollo j'ai préféré d'avoir aucun élément mo ganduɗa ene yahani mi roni darno kam ga ko min ƴetti ɗum en main d'accord wona hunde famɗude jammaji ɗiɗi mbeɗa walde guerelelli yero ala temps so tawi tan a yimo omo naata toon omo yalta wonko woni hakkude mabɓe ɗum ɗo goɗɗum wattatake hen accam mi jokir liggéey o Yacine eyi moƴƴi tawɗa kam ko mbeɗa yalta wallahi ala seedi d'accord ala probléme mi wasa tardindema accam mi jokir liggéey o kono ko mbimami ko iwata t'inquiète pas mami hokki ko laaɓi cerso Allah d'accord ala caɗel du courage o wadde explosé yaaru haqqille mi andani so mbiɗa wawi de mbimami kala décision mo jiiɗa ƴettude noddan o ƴetto hay décision goto tawa noddan jaram si sawani du courage a fatami doucement ala moƴƴi accumi yakuma tawde gonɗa ko yaltude accumi doucement accumi yakuma tan ok si sawani du courage cey Yacine joni mbiɗa aɗa sellede weekend waɗi sellede heɓani kam ka welaka tan tellade a welaka yewtude amen non bisimilla min mi andi ko gonɗa e dow mum ko mi andi ko gonɗa e dow mum ko sababude yidde hodde yidde ruttade ko ɗum tagui mbaɗɗa ko mbaɗɗa ko joni minen gorko ɓuranma minen quoi gorko ɓuranma yumma e bamma gadda a gaade ko gonɗa e dow mum ko de a gaade ko gonɗa e dow mum ko guila garɗa ɗo faade hande ko ɗo tan joɗɗa e suudi he aɗa waya aɗa ñitto aɗa ɓatta cikkuɗa min tinan ko gonɗa e dow mum ko hamin gandi ko gonɗa e dow mum ko so tawi noon ko gorko ɓuranma yumma e bamma lawol nan ɗon no jiɗɗa fof mbaɗa hay sa yiiɗi hande ɗo wawi yaade jimmi haalandema noon sa paari gara mbanna bamma ta enen fanma min hande mi wawa wadde attayde ko mbiɗa ko mi wawa wadde attayde mbimi callo gara mbanna bamma atay ko ɗum woni ko kalantumami anani te mi yiiɗa reftude hen mi yiiɗa haala ka wona ɗiɗi malla tati hade mi darade damal suuɗɗo yatawa tellima ɗum jimmi haalandema an ka murtuɗo
ƴeew ko jagi uji gite maɗa ƴeewa ko jagi ɗo ah bon e aɗa jeeyi aɗa heññi rek pat ceerno boy haalal rek pat oto heño an ɗo hoɗaka pat tan boy ɗo hoɗaka wallahi ne foɗa ɗo e leerimi ko ɗo wallahi ɗo hoɗaka boy non sérieux ɗo kay so wimo ɗo min firtoro kono wona ɗo firtoro aɓon a yen damanga ok Samba. non mi wima ɗo ɗo kay Allah yo watta ko ɗo yo Allah watta ko ɗo ngai pat tan ma dañ confirmation ma dañ tola bamma joni joni tew kay holluma hono en tuddugalam hokkanima addudema e haalo ɗi fuliraji ande neɗɗo wawi yiide haydara ɗi fulira on ara tuddugalam hokkanima addudema haa ɗo o wona ɗo habbude ngaraw arga yaaf aɗa waɗa dutere kadi waɗa dutere wino moɗo kam tigi wayno so maysa mbi weltima la ilaha joni kam mboɗanɗa fof wona yimo ay han yiyinda e makko walla ni boy non yiide makko confirmation mi andi ɗo hooɗi mi laamama noon oɗo ɗo hulimo jamme ñalawma suba he kiɗa aɗa tampini ham tan bon vala moy loro mi famata quoi wallahi mi famata a yimo kay ya haalde makko boy ko ɓurno ko sattude o waɗi ɗum a yimo e moƴƴi min c'est ici comme ko mi fenananima meddima haa ɗo a yiirimo yitere ma yo Allah waɗe ma jaam yo Allah waɗe ma jaam andi ha arsaneya barke ceernam arsaneya boy ɗo min wonde garde galle ɗo eyyi no wayi hawnade non min joni mi lenoto mboɗo miijo minen Karista no yarono ni nde min jiiɗodiri tomin jiinirno nde min sellani clinique a faami e mamaji belɗi nde min mbaɗi passé han ha no dewgal waɗire hakkude amen te ƴeew hande to wattini joni mi joɗoto mboɗo miijo affaire o jalede waɗata kam pourquoi ɗo arma jalede non ɓi mais tomin dewde ɗo ha yetti ɗo et hande to wattini ɗo relation faut non, il y a des hauts, il y a des bas. C'est comme ça que ça fonctionne, mon frère. Kadi, woto sikku ko gasi haalaji can kala ko ayala gaynani gasata ko heddi ko noon wonduɓe ko kañumen kaɓata kono noon ene wawi wata ne ɓuuri no wawnode ko mbiɗa ɗum musikka Ça va, par ce que tomin dewri ɗo déjà an haydara majjanima hen hande kala biɗo ɗon ma hakkude men Kalista ya ha wayani mbiyata ko ala kala ɗi jiiɗa belamo ɗamina mettere ma am kadi mettere kala belamo ne wayi lomtade ɗum mon frère mbaɗen to gonɗa ɗo hakkille ma woni koye makko mbaɗandi ɗum ɗon ko kanko miijotoɗa kono noon ko Allah jogui ko gasani aɗa min ko miijoto des fois je me dis que est ce que hande ni jari neɗɗo ni tampa e yidde debbo aɗa ƴeewoyama aɗa tampa hen téléphone aji appel aji whatsapp ha jiɗodiron ha kumal waɗa ha o ara o hurtonoma est ce que joni ni jari ɗum tawde ko ɗo tan heewi watte kala ko jiɗɗa wawma kadi mami haalani yidde ne weeli kono yiɗede ndeɗa sa yiiɗi a yiiɗa ka tampi so tawi tiguiri gui a yiiɗama ala ko ɓuuri welde kono noon yidde ala fof ko jarani hen so noon an yidde garata ko heddi ko noon mbaɗen ɗo ganduɗa ɗo ka puɗɗiɗe salite kono noon woto miijani haydara min wima kalisia ma artu ha e juuɗe ma te ɗo wano ni no jogori waade ni ɓurata ɗum welde mon frère arnoni hawni Amadou. Ça va? Ça va bien. C'est bien. Mawɗuma. Yo no mito to kam a salmintaɗa. est ce que ana salmini kam salminani to mbiɗa ramba Kam amadou yiide? somi yiɗima mi yiɗi noon
so salminani mo salminaka aɗa selli selli mbiɗa e jam ñallani ɗo mi yaltude seeɗa gil subaka ɗeɗo balɗe mi yiyani aɗa ñallo ɗo mi yiyani ɗo ɓiyam sel joni noon o wayri ɗo ate mbaramo selli si omo selli omo e jam o wayri ɗo tan hono e dara e jam mo selli toniɗon projet mon mariage o mariage o mariage amin hen de gaccani komin gonno en anke cengade e ɗum ɗo taw ko jaggimo seeɗa rek waɗi mariage o watte ok par ce que mbiɗoɗon ko mariage kalmi o so yawti mon mbaɗ mariage o te mbiɗa nani oɗon kala haala préparation e kuski baɓe donc mbiɗon yinnomo wallude pour mariage o ɓeɗaɗa haala men mina ballaka Fatima aɗa jogui mo balluɗa mi fotanimo wallude mbiɗa woni ɓi kawma hay sa woni ɓi gorgol am hande an tan hande ñaki ballal aɗa jogui mo balluɗa oɗo henne vétérinaire pingannoɗo baali fof adda ɗo mbiɗa ko docteur segiɗo ma wallu o simi son mum os kon kam dañi on kon mbaɗa hen ordre javel balla ɗum saabi Allah min Allah koko walli gila gonmi ba ɗum yero Allah walli anani heddi noon ka cottuɗo ñiiƴe ma pour jala a jalata kam wi sabu mo ƴettumi o ko neɗɗo fidèle ko joom confiance mo jamfatako woni BMC jafi kam ko kani xeeƴ walla kani saddam no jiɗirɗa ko noddira hoorema anani an sapone o jamfi kam an sinwa o an joom coronavirus o an jamfi kam anani kono min an no mbaɗɗa ko Allah walli kam kam mi itti ɓerdema an wittutama ha abada an Fatima an bonheur de cœur o an waɗi énervé an boyo ko wanma énervé an boyo ko wallu docteur ma anani ganda taƴi o biyeji hôpital wallumo tikkeydo to wallu on an mbiɗani ko nettuma boyo komo dérange ma anani boyo komo dérange ma ɗum waɗat ɓerde ma nde so gonɗa ɗo so Allah jaɓi BMC dagoto ɗo inchallah o dagoto ɗo yaw ona gagné BMC wona gagné mbaɗɗa noon mawɗum ça va alhamdulillah aɗa jam wona wallahi mbiɗa jam yettade Allah haydara heɓanima haydara heɓani kam alhamdulillah mi weltima 100%. jaram no dogɗa ko ɗo garɗa suuɗade no ko circonstance uji rek ɗum tagi kam arde ɗo hen wonno yaari tan kono mi suuɗaki wawno mi haalande haydara kono yaari ni tan ok bon mala sens kam gina mi yitima sa natino e nder leydi mi wat feere ha mi yituma hayɗo liggotomi ɗo sah mi fuɗɗino en dañde caɗele seeɗa wona jamma wona ñalawma mais mbiɗa dañno certitude kam a yaltani wuuro ngo ma belle aɗa ɗo ɗum no dayno ɓornimi paɗen gonmi à la recherche no hanti mi yitima mais bon paf ɗum to ɗum yawti dañ ko jiɗumami haalde par ce que mère o e bawo ɓe gandano à 100%. no jaltata toon bien vrai que ça kadi a yaltinama galle baba e yoro mais ɗum ɗon foof ala sens jinnomi haalde e pawo e mère o jinnomi ko ɓofta bagageji ma tout ko dañɗa foof ma belle jaaden minima duttoɗa galle gonen toon mi daña sécurité gona e sécurité mi daña confiance mi daña la totalité envers toi min ɗum wawa wonde ko waɗi to gonmi ɗo mbiɗene jaam non aɗa jaam kam mais ko ɓeydtami confiance ko woni gara e galle gorta e galle moƴƴi
dañ ko andon kam a tiidi hoore quoi homo gonɗa ɗo ɗo hen ko min goto hoɗi ɗo hen cetatatat ma belle Allah ene laaɗum en tant wona gorko wona gardien wona dara gona ɗo tan en tant a dañani sécurité jinnumi ko ngara jittuɗen galle wawa wonde bon en plus mi lamdoma homo jeeyi ɗo ɗo ko sehilam goto totti kam ɗum sehilma du genre gorko walla debbo sehilam gorko goto totti kam min won ɗo hen d' accord ina ko sehilma kam ala ko mbamen min ko dañatno kam importance à 100% ko yiidema Tijan mon on jooɗi mi yaw Zeynab oɗon jooɗi Zeynab adduno kam noon ko jewtiden seeɗa kadi e yidde yafnadema e waynadema hanki mi yewtidi hen e tijjani mawno ko tagi noon mbiɗa yafnoma ko gila garmi ɗo e galle he mi yi welanima kono noon nde fuɗɗi nde cikkannomi tan ko rewɓe fof so mbayi ni no mbayata ni kono mi andi wona ɗum so tawi noon ko adduno kam ko ha goppumi liggeyam garmi ko pour weltinde mawnon e wallude moɗon mi siri dow noon mi sammi less mi ronki Jeynaba ala fof ko mi waɗani kono mi ronki so yi noon ha ko adduno kam ɗo ko mi waɗani ɗum réussir mi yaha ɓuri waddene aɗa yerlo aɗa yaafo jango inchallah mbeɗa rutto galle ɗo Tidiane noon jango mbeɗa yaha inchallah oɗon jarlo noon oɗon jaafo jarama min sa woni e jaam mi yitima tan mi andi ɗo gonɗa ɗo wawi wonde fof mi ala probléme noon mi guina mbiɗa ko sehilma kadi lumma ɗo walla kanko totuma ɗo ala basi machallah mais objectif wonno minne ko ƴettude bagageji ma jen galle gonda to galle to sa dawi mi yima somi arti mi yima ganda miɗi mi e jaam e jokkiren ɗam galle mo mbima ko wawa wonde gilnal mi haalima mi wawa wonde ɗo mbaɗine jamam mbaɗa selli machallah mbaɗine jamam ɗo he d' accord ala probléme min ke wonno probléme fof mi anda galle ɗe gina mi andi ko ɗo koɗɗa kam te kadi a wi kam mi dañi confiance kadi par ce que a wi kam ne ko sehilma goto lumma ɗo ala doute ko mbaɗanmi hen dans ce cas c'est pas un problème c'est bon mais kam aɗa e jaam machallah mbaɗine jaam kay no jirnomami ni hanki ko noon jirmami ni hande kadi aɗa wawi aɗa e jaam machallah hande kam mi yahani Paris mi yahani Londres mais hande mbiɗa pire paradis wona hay ko neɗɗo wawi yarde ala e galle ma noto pour ko yarate nan ɗo en pagay machallah nan ɗon i gana mi rendade yimɓe non kon gotum kay gila garɗa aɗa ɗo aɗa haala mbaɗɗa insisté pour aɗa nawtami d'accord wawa wonde tan ala probléme mais hande weeli janggo ɓurta welde inchallah so Allah jaaɓi hoppa mi ara mi yaha min
Bismillah ma wona ko joni jettiɗa. Ko pour ya. Laccira maddan ma ko ɓuuɓi jaraka. Je suis émis, c'est pas un problème. Mo mi weltima. Jara. Ya wona jam tan beɗa nan may jam tan beɗa yima jam. Ma chérie. Mbaɗen noon. Weltani ma on feewi. Est ce que min mi daɗani ko waji no mi yiɗa mayde joni way min laaɓi kam so maayi hannde mami ya aljanna ɗum ne tawma mi weltima 100%. Baɗe bolo jara allez bye a dusa gam wala ami sammo ma ko waɗi haya damal ɗo waɗa woɗɗu ɗum parano jara mi weltanima mami artu inchallah so wilaɓe est ce que sa hatti ɗo ma tawtam ɗo hen hay taw ko 50 ans sax mayi fatmi ɗo heure mo gadda fo a tawmi ɗo ken ke pama mi jaltode ten ɓuuri en hewde a tawata kam ɗo prends le temps qu'il te faut ɗo paɗanmami inchallah ma belle wona ko noon mbatten ɗo tampino hoorema a tawata kam ɗo ɗum jikkuɗa ok à la prochaine merci allez bye mais oɗo kam holno waɗi haw andi to konni inde mi naji hande